أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله تقال يتود الله سبحانه وتعالى جلد عن النبي صلى الله عليه وسلم ونشلمنا وسلمنا والإسلام وبيام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. en gari wadde no gowɗen wadde kala e saaha woni siftodirde koye men wo dhakkir fa inna dhikra tanfa al muminin siftorgol nafa julde hande noon garɗen siftodirde oɗo mois de décembre subhanallah ko hefreɓe mbaɗat hen ko e julɓe ko ndewata caggal mumen kono way yurminade subhanallah eɓen peut-être 24 25 31 enen subhanallah 31 décembre enen gandi subhanallah ɗiɗo fetuji wona fetuji men joguiɗen ko fetuji tati julde korke e taski e aljuma subhanallah e o ƴeewen holko allah subhanahu wa taala wi e kamɓe hefreɓe holko ɓe fetata e hol muye mabɓe e oɗo feet subhanallah. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. صدق الله العظيم. وقالوا اتخذ الله ولدا كم بدي بنبي الله سبحانه وتعالى نجي بدو en gandi allah wi men walam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad allah wi kanyum subhanallah jibinani jibinaka subhanallah kam hefren bi wa qalu ittakhadha allah walada subhana senari wodini allah subhanahu bal lahu ma fi samawati wal ard kanko jeyi ko woni leydi e ko woni asman kullun lahu qanitun ene fokoy makko dutte ko ene fokoy kanko cujanten subhanallah dum non ƴeewen ɓeɗo biɓe allah ko jogi ko ɓiɗɗo enen est ce que enen ɗum diine men en yamiri en petɗiɗo fetuji subhanallah ha joni de gasani allah kadi ne haala men kadi e suratul baqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم. الله ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى غندن بيدو يهود e nasara be beltotake men tona ko ndewen ko be ndewi ko jiden ko be jidi ko nyamdu mabbe yardu mabbe borniki mabbe e wonde feetoji mabbe petendu nden mabbe belto men mabbe jinmen sab en ndewi ko be jidno ko dum woni ko be jidno ko dum wadi allah walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatum qul inna hudallahi huwa al-huda pamen lawol pewal mojjal ko allah subhanahu wa ta'ala jeedu gollon lawol inna hudallahi wala in tabata ahwa'ahum ande sa rewi belanteje mabbe bada alladhi ja'aka min al-ilm taggal ne jogida ganda horma gandal ko mbadal ko fewa malaka min allahi min wali wala nasib ganda de jango ala bawdo dandudem hedde allah subhanahu wa ta'ala e dum do foko jari hen ha joni beedo yimbe holko allah wiibe kadi tobe pay lawol mabbe mojjani holto be pay allah halni men kadi ha joni e suratul baqara. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. سبحان الله. الله سبحانه وتعالى بما والذين كفروا كم بيدو كدي هاجون كبي يدو بالله سبحانه وتعالى وكذبوا بآيات من جد كدي آيات الله سبحانه وتعالى أولئك أصحاب النار غندن دي بيدو كو يمبي جينغول هم فيها خالدون غندن كدي سبحان الله خالدون هين غني أبدا enen ko ɗamin ɗen ɗum ha joni nela sallam rentini en ko wi kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam la yantiqu anil hawa in hu illa wahyun yuha holko haali nelaɗo men muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi kala ñewtude leñol yo andu kanko e mumen jiya subhanallah enen subhanallah kinen julɓe hay goto jabta wiyet ko kefer donc eɗen poti rentani fewi comme sallallahu alayhi wa sallam o wi kal mo ɓurɗa yidde kal leñol mo ɓurɗa yidde subhanallah yawmal qiyama koye mumen gummittoɗa subhanallah eɗen poti rentade ne fewi ko onon joni ƴewat hol lawol mo jiɗɗon rewde imma siratul mustaqim imma siratul shaytan. ewo subhanallah en nani kaɗo haala en nani haala allah subhanahu wa taala en nani haala nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam donc enen holko jiɗɗen en gasnitata taw ha joni eɗen kala kadi jiɗɗen haala umar ibn khattab holko kadi kanko kadi subhanallah holko haali hen subhanallah ɗum ɗon kadi eɗen poti ƴewdum kanko umar ibn khattab holko haalan men e ɗiɗo fetuji holno poɗɗen rentrade subhanallah e hefereɓe non ustadit men ma haalan men holko umar ibn khattab wi hen. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bandiraɓe ko enen fof nandi ko haala ko subhanallah umar ibn khattab radiyallahu anhu o wi ndentoɗe añɓe allah hono yahude en e nasara en e dente mabɓe e nyalawmaji ɗo ɓe dentata heɓe mawnina juldeji mabɓe ɗi eɗe gandon de subhanallah tikkere allah ene tello ɗon te mbeɗa hulani mon woto tikkere allah nde tellade tawa ɗon gondi e mabɓe ede on ganda kamɓe de subhanallah
holko woni fiɓde maɓɓe aadana Allah wa iyyakum sikki ala noon bandiraɓe ko enen fof nandi ko haala ko ɗo tikkere Allah tellato moƴƴi ko dogen gila eɗen jogii koyɗe ganden enen julɓe ko jeyɗen e kan jeeya ganden ɗum ɗo wona juldeli men jogiɗen ko juldeli ɗiɗi hadi ngari e tati jogiɗen ko julde korka jogiɗen ko julde taske jogiɗen ko julde hebdo nder woni julde yontere woni ñalawma aljuma bandiraɓe wo fi dhalika falyatanafasil mutanafisun nangtoɗen e ko jeyɗen ko jiiloɗen weluyo Allah seɗen jiɗi malede wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakallahu barakatuh fina wa fikum jazakumullahu khairan wassalamu aleykum wa rahmatullah